Fuladu TV officiel. Fuladu TV officiel. Bandi mai jingi foli, bandi mai jinga foli. Tuma jombara suka, tuma jombara suka, tuma jombara. Orebe ma jombe a jombara suka, tuma jombara. Ware ma fudi, tubi mangari, tuma jombara suka, tuma jombara. Bama de bumu nyida ndidambo, taina mbumbi ambo a jombete tawa jomba tambo. Jomba tambo Jombu keba bibe watu mayo ni maide wa inorago Mayi ndala na yurmini jombu njia bengure mande Tapu debo na weldini Tiku debo na weldini Sudu mandu nyapara Kude made pakara Nyamindi lita nyamara Watu monjita pato dambo peo jonga aduna kofere ebere Aduna ko fere feu jere konu jombu he Tuma jombara suka Tuma jombara suka Tuma jombara Orebe ma jombi a jombara suka Tuma jombara Ware ma fudi tubi mangari Tuma jombara suka Tuma jombara Itu mone uribe du mone Nene baba dina ya korima Tapu keba jomba benjia Fita na be tawe lauja na be tawe lora na be tawe pasa na be Jombu debo ko alla jogi Wabembia ma dabata bai bengala jaudi Wabembia ma jombata bai bengala galle Arsike ma o debo ma ko alla jogi Yawa jombu keba yo Tuma jombara suka Tuma jombara suka Tuma jombara Orebe ma jombe a jombara suka Tuma jombara Ware ma fudi tubi mangari Tuma jombara suka Tuma jombara Dire munde go debo beso Mijo mungo go debo beso Debo njauru pistambo Jaudi mundi nyamerake Debo mbedo nyamarandi Jaudi mundi nyamerake Rewbe meido be gainarani Jombe Koni jombe Jaudi hata jombute Nene baba diya korima Tito gorko na nyaunda mone Selisa magala selko wonani Selisa magala selko wadaki Tito gorko na nyaunda mone Tuma jombara suka Tuma jombara suka Tuma jombara Orebe ma jombe a jombara suka Tuma jombara Ware ma fudi tubi mangari Tuma jombara suka Tuma jombara Yotade dum nan dokke be kellere dominana waaw be nyawlaaki kale de be gaddi bandi magde ayani kambani nyawloro do mo yobara suira yaade juma sabu hulan mo nyawli o warana be kawro e ron ta dini de cello era on tuma halni makan lappu lebire ngel do dara singel haccande bi jaajef allez micro yes Yes, merci beaucoup Didier. Ajarama Bouyouna Seda. Donc, monsieur Betedoubé, et qu'on rentre comme FOP. Mais il faut me présenter des délégations. Vraiment à Tarama Imoda, population Yama. Lieutenant Ndiaye, quel est le lieutenant Ndiaye? Quel est le Mogoni vraiment? Merci beaucoup Lieutenant Ndiaye. Bon, une délégation FOP, on salminama, Bouyouna Seda. Sabali angadi a salminama kellane Sabali
Voilà, Ibou Kandé. Voilà, Ibou Kandé. Ok, merci beaucoup. Et délégation, voilà, atta kelle ne be tete fo o sakina mo biwona sera o ari e jam ala route e jam be jira do commune bu Fafakuru voilà kelle ne mo tete fo aha dan si yewti ye e arana e invité ji men kadi desan bonzi men be do jodi hein e sa Cissé bu bari hein yaya papa ki Pape Nesso et Ousmane, grand Ousmane et Bello. Bon Vincent. Voilà. Et Lamungu la joli. Merci beaucoup. On a gardé avec ça mon bouillon à Seda. Et dernier mot donné vraiment merci beaucoup. Ma soeur c'est ça la vous. Aïe. Monsieur Diallo Alpha. Monsieur Diallo Alpha on gardé avec ça mon bouillon à Seda. Hein? Oui. Et Béa on gardé Ejitaka. Voilà, OK. Aïe, merci beaucoup. Ajara mo buy DJ aja hirongo way continue non mi jabani raw jabani hore ya si anda lamdo ganda hole wona non way ko non way joni ko mi fala waaw donc en gokkata o mareno simboni ndo mbo ara e délégation mudum do do hakkude do mbo dalta kongol seeda sabu ko teddungal mbo okka do mo jodi do min mi anda assalamu alaikum Dese batti micro seeda mi nanani salmini on fo ko sala inde mako yottore mako tigi mingo exécuté mi de Aïssa Cissé no wayi représenter hande ko mareno Bachir Bari Dese ko hebdo empêchement ko mo arde mi halde bata mi do wona dalal hobbe be mi ne bismillah modon Dese ya yerukula qur'an on to modon amin way merci aweltana ma joni non délégation mo garduda o kalna kam hono be mire hatta ko simbi respecta mi no ardi do hal ate wara cal ne ben keur na darame o Ousmane Diop John merci wala fam de Boubacar Bari Baylo Diallo ya Pape Nesso Lamungu bala ne be kellere do mi nana ndesan Yaya Mbalo ndesan Baya Ousmane Sarr Mamadou Balde Salif Sabali merci beaucoup ko wulure wulla do han yalni maka do ko wadi menen pi goro wulure chefa banane mo kellere do mi nana ndesan machallah aweltanama assalamu alaikum population Médina Yoro Fula on calminama on jurama onon duwanete onon ñaaga kadi ne duwa e sukaɓe rewɓe kadi mbabɓe nde ɗo ñalande onon duwane teminen mbiya no yaaru yeeso par ce que enen fof enen jetti choix Bassirou Ndiaye o na heewi yimɓe département Médina Yoro Fula kono so neɗɗo suɓama e cuɓaɓe ɗum ko yettere Allah te nden tinde minen tini ɗum minen beltani onon hen ko jarde aussi musidɓe amen ndesan hande ko wa Pastef tan ari ɗo haysi wona politique mais mamen jarɓe e Alaji Bassirou aussi kongol makko juttaɗo enen gandi ɗe balɗe koto makko yani Hollande e hanki ko Madina to hulɗa men bonno hande kikiɗe men garti kono ko yidde sukaɓe rewɓe so noddi ko ma ono to yidde sukaɓe par ce que o hajjidaji ɗiɗi hande so yi omo wamaɗo ko sukaɓe belani donc ɗum gandon ɗum eyyi kelle ɗon to dominana men beltima noon franchement men beltanima kadi ɓe men tawiɗoɓe surtout les responsables politiques du Pastef minen jara ɗumen e responsable ji ɓe ganduɗa ko opposition ɓe boni par ce que mbimi Médina Yoro Fula enen e ngala parti men noon ko Médina Yoro Fula donc ɗum enen jara ɗumen hen donc en tout cas monsieur Bassirou Ndiaye dinilla e mbo wi koye ɓawo sukaɓe mbo woni kala ko sukaɓe jiiɗi ko ɗum mbo yiiɗi kono tawa enen bona nene goro e baba goro donc ko ɗum wonno hande konngol makko ɗum noon min takki hen waynade par ce que enen gandi janggo ko gotoɗo Dakar o mbono da toon kadi ko yiɗode tan tawede nde ñalande addi ko ɗo wassalam on calmina allez merci beaucoup kellane mboro dominana ɗum noon micro s'il vous plaît Ndiaye wow a jarama awel ko wonɗo ko hande min bettima ha ko hatta men
wiide no men kaɓɓe tan ko mi annda ko tuma men pirtoyre wallahi minen mbaɗa remercier parrain amen o e invité d'honneur ji amen ɗi wallahi ala ko men mbawi ɓe yobde tigi sabu hande ko ɓe tini menen tigi ɓe tini menen no feewi e artiste amen o min beltanimama mbo tigi noon hono mbo yiyete bandi maayi mawɓe rewɓe miire mo bandi maayi hakkude amalla ɗo merci ok bandi maayi joni okkumo micro ko kay jantoro mino hertino seeɗa mbiya hannde waaw wala soirée fuɗɗino avec bandi maayi mais après la tabaski ou bien le jour de la tabaski ça dépend de hakkude ma Allah ñande mo pari yo men ngara hatta ɗo weeli nande hatta ko ɗum ni teɗɗoyra billah walla jarama way awa a weltanama woɓɓe ɗin ɗo golle ɗe laaɓani la ilaha illallah o bandi may ko bandi ba halnima kan allez merci beaucoup donc musidɓe joni en noddanin bandi mayk ndesan ɗum noon on ñagama mbaɗanombo kellere dow minana seeɗon paari ok allez merci beaucoup kellane bandi mayte dow minanation Paris joni en mbiyam mo bisimilla makko mbaɗanemo kellere dow micro mbaɗanero fulanaɓe mbaɗe juɗere dow mi jawɗo waye mbaɗanero fulanaɓe dow
joma sarde wayna jarga ha almame ya Allah dalbe do ko juuti ya Allah okorbe kala ko be jidi e sare e bangal mojjere ya Allah wadambe dum sabu ko jarga e almame ko be jogi sare donc be beltima min beltanima be tigi e kadi en giwi en kadi an dien jaren ko wayna pareno marane kelle pareno tigi bande pare jidi kelle way wala bande pare jidi kelle way bande pare jidi kelle tigi wala bande le na jaay kelle way bande mo kelle jaay jata jaay aweltanama tacinen mako way bande mo kelle way kala ko hella nani mo ya wonde musu jumbo Lena Ndiaye ande délégation ma o pi on calminama o beltanama vraiment do yodi jonde de yodi te ko teddugal taw wawi ni wadde ko neddo teddudo be jaadarabe kala ko yimbe teddude parce que o wawno okkude goddo lettere ma o ta arani mais acci fofu ari quoi vraiment ano holli ano yidi yimbe be ano yidi jeunesse o donc min beltima tigi non a jarama dum non de gidde vraiment min beltima tigi se giwi don horoda woni kadira argay après voilà on ji ko on lonti mareno on inde makko Aissatou Cissé mbelde kellanene ka Aissatou Cissé way do wayno ko mareno jodi do ni hakkunde be Allah min andi sak ma wana Moussa AZT wonto kon to dije do winante ko billahi wallahi tallahi bamaji di batano atini animi ko machine o woni kele am ko dum addi men bel dara ok aweltanama mareno an lottido mareno kono ko an wondo ande donc a jarama wadi teddugal ya Allah yomma ya rabbi Allah aduna de bi yaaje munde fof e welde munde pi ko teddugal buri welde hen parce que on nani aljanna nyane jango han ko teddugal wadana aljanna kala tagado mo ala teddugal anatara aljanna ya Allah ko den teddugal e aduna ko donc kellane ko e momi nana be ko yimbe teddudo wayi billahi wallahi badi teddugal on acci do di mondi o gari ende o do programme o beltanama voilà e giwi don kadi bandi respect ko ande de nere respect ko Ousmane Dione bande Ousmane Dione kelay
Usman Diom merci way avec talama tigi non tigi ankala wadi teddungal do ni acawani waro ballima do voilà monsieur Diallo on ay 5000 ariri on yande mo wara kam boy daño de ba di monsieur Diallo avec talama ay an likido he nango do Lena Ndiaye mi anda ho mi anda ho poso pigo kale godi mi anda mama 5000 kay wa beltanama Lena Ndiaye a jarama quoi en continue irde ya voilà o beltanama odo fif ginna ka be bura indede badane koy mon kelle o côté ga rewbe sare kelle hakkude be Allah de himbe be ngi fado be ardaga harapo mi misdi ngoni harapo maji misdi ngoni bama goron joddo jontaro na artawa kam do
Fuladu TV. Min seeɗa de ñeñ seeɗa. Ko heɓino cardante de. O ɓoyi on ɗum. O e jannga mbiya oɗo debbo jananoɗo. Oɗo acce ɗum way inde ma nde gono. Ansara. Ɓene Ansara kellawa Ansara weltanama. A jarama nani. Wala a heɓi gorko tan a heɓani gorko tan. Non dara bandi wona noon lamdorte hankala wiide mo heɓi cardante. Ansara heɓi cardante. Walla ko kine bisa wira ko document. Gambiyeji ɗi mbiyatamo sista heɓi ID card. Ansara weltanama. Si ala gorko ya Allah okorma gorko moƴƴo quoi. Tawana ɓe worɓe ata e sukkar. Kayen ko ɗum tan kattanta. Hakkude malla pitiji ɗi piiɓe ñawlodi. Kala piti mo ñawli ngol lawol mo wotagol mo ɗaɓɓa gongol kala. Waaw yalla danduma ɓe kam mbanoɓe ba. Waaw weltima noon. Ono rewɓe o morceau noon o rewɓe ɓe worɓe ɓe mema hende kono onon ɓuuri wonde o morceau. Waaw debbo noon debbo yettode mum nde ko muñal. Par ce que debbo wattu yaltata galle bamum o ɗo ɓuuri welde ɗo 18 ans 18 ans a heɓi ɗuma on wattu ta wonnoon yan ko an ɓuuri yakkirade ɗo galle ɗo on wattu jaltata galle bamma est ce que ɗum e weeli andi ɓe welani joni noon a yeyiran ko ɗum poɗoyra ɗon waɗoyde ko muñal ngal warama ɗo wonnude walla wona gonga kala mo muñata noon hoɓe palayade yimmine hoɗo garsuɓe ɓe woni garsuɓe ɓe ñanoɓe garsiɗe woɓɓe gimminiɗo hay kolda meeɗa yaade raw billahi wallahi tallahi wi wawi wetinde jeddura Fuladu TV on beltanama tigi ya Allah ɓeydu golle ɗe jaara yeeso te min jii avancement mo o fuɗɗima ya Allah ɓeydu noon ɓurani quoi donc ya Allah okkon kala kon jiɗɗon donc onon jiima onon jeeya image Fuladu o Allah ɓeydana on so Allah jaɓi on beltanama on juurama jarama ƴeewo akkode walla hadda yidde no weeli eyi yidde wel Fuladu TV on beltanama ya Allah ɓeydu ha keɓoyon téléji voilà mi weltima tigui noon DJ ko denenirde ɗe let's go baɗeni juuɗe mone baɗeni ɗi ha moɓe Italie ɓe belto baɗeni haɗo France e jeeri Italie ɓe hoɗo France ɓe
Yo, apa nak lancar lagi yo? La ilaha illallah. Salliga bonita. Mana mungkin? Desan.
hakkude mi Allah o kala ɗaɓɓuɗo heeɓi debbo asikejo o jimanno mba heewi kaale hakkude mi Allah billah wallahi tallahi a nani o morto ko yiɗo ko ndema ñalande debbo yo nde tori walla wona nde toriɗa i kala debbo mo toraki nde ñalande andu mbo fewani mbo moƴƴani kala a faami waw mi weltima joni faɗoma hokka maɗo jakaruje ɗe e maaro faro ko a faami par ce que min mo jiiɗa ɗo komin fulla kunda pire et dire ñammi tan a waɗani follere mbaɗa jakaruje anduɗi manki welde taw ha min kala ko fulla ko pillay jelno morso yiide e mbaɗne hokkelde way a jiɗodiri ko net eyyo ko net Dj Dora pulla furayira ko eyyo merci merci a weltanama Allah gasani eyyo Allah gasani non ora joni ko hiroya mbatteni buuba dollar buuba CFA buuba euro cameraman mbiyen Fuladu TV buuba 10 000 buuba mbiyen buuba dollar buuba euro buuba CFA buuba 10 000 e bana buuba 10 000 wa kala way ko bare no woni takko makko du wari yombana bare no watta mo ni finance ande si debbo e goddo ma finance ha taadi bidira ko wentana wa eyyo no fura ida wire jam eyyo